seydi kam ndo so koyngal leela ko leela ko waɗa galle ñandene ko min kala nani hay goto kadi ni oto yakoro Jibril ne yeeɓi o ella ha addi goɗɗo hande Jibril so tawi mayiɗo en ha oɗi feere haw dañji mum ɓinguel mayiɗo joni ko jogino fof kanko nawata ha oto jabde min e mun e nder galle o tant que réglani wi kocc min réglat ɗum ha jooɗo place goto te hakkundam e Jibril mi wonta ɗum hen okko foteno 15 ay sa dañi ka layata yah laydo gorko ma pas min poɗɗa laydo anani que ça soit la première et la dernière fois haɗa kam haalani ɗi haalaji andu hoorema neni mo yiɗa ko woni gueɗe jahoji e caahan yimɓe fof ne gandirma ɗum ne waɗi min nenne jinmi so tawi yeehi ha Allah waɗi mi gayni gallam o ha gassi mi ƴeewa bile dewgalam e penda ene hume holmo garduɗa beele ko baydi tan goto nini walla baydi ne jogui koreji mum inni aduna ko muñal wawi fof oduna Allah jooɓa rokkirta ɓesgu so Allah rokkima an jeeyi so haɗima muñal ko joom yurmede woto ñoheemo woto koynemo woto bonde gurdam makko Allah jooman ko joom yurmede oɗo keɓine aduna